محمد في البيان حمدا لمن أتقانا من كاس شرنا شيخي صلى عليه الكريم ما مدك فنيداني أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأشياخنا ولمن حضر مجلسنا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي أن تصلي عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. caggal yettude jettude hoore mum gila jaddowo woodani, caggal juulde e juulde e hoore mum gila lundiɗo feeñani, e juurade woni Abal Faydi inna wiya Cheikh Tidiane. En garti e yewtere meɗen witene wattu hakkille ɗo e tele men Tele Mbedda. kala altine so tawi woni hojomaji gandanma sappo e joyyi on saaha ma en gartu e yewtere meɗen ko fati e tindinde, ko fati gandanma e findinde. hande noon ko cuɓiɗen goto e soldateɓe goto mo ganduɗa dariɗo jarani présentade, jarani gandanma innitade, biyeteɗo Chérif Tall mo ganduɗa jooɗiɗo ɗo e nder Nouakchott, ɓi ceerno men ceerno Daouda Tall, walla ɓi khalifa men ganduɗa jinnaɗo men woni ceerno men ceerno Daouda Tall ɗo e nder Nouakchott. almudo ceerno men ceerno Mouhamadoul Amin Ly mo ganduɗa gonɗo to Dumga Wuro Alpha. en calmini en juurima ɓesgu ngu foof. eɗen bismo koɗo meɗen biyeteɗo ceerno Chérif. ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum salam. alhamdulillahi alqa'il man yuta alhikmata faqad utiya khayran kathira wassalatu wassalamu ala afdali albariyati almursalu rahmatan fil ardi wassamawat alqa'il kullu shay'in yanqatu inda allahi yawma alqiyamah illa hasabi wa nasabi tawassalu bi jahi fa inna jahi inda allahi azim. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم أبا العباس أبا الفيوضات أبا البركات أحمد بن محمد السالم التجاني رضي الله تعالى عنه. يا دمنا شر أمر من بما وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شر شريف من بلتي من في أسلمي تعمو صحاري دوتن يونا. ɗum noon en garti e seeɗa mo ganduɗa ko on woni afkoddo gorko goto fittani leñol woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa so tawi woodano haydara woodata wolowla ruhuhu ma raha rihun wala shay'un yakunu ala dawami. on woni mo ganduɗa nabiyun majidun aslul kirami bihi kharajat khalaiqu min idani. holko gartanta min e jikkuji rasulu sallllahu alayhi wa sallam, saabu heewi mo namdiɗa kirisina andi, heewi mo namdiɗa misine andi, kono sa namdimomo rasulu sallllahu alayhi wa sallam o yiyatma mete wona ko Mouhamadou ko ɗon hadda. holko jumbatta en hen? ceerno Amadou yo Allah yo moƴƴere nde wonno namdal ngal namdiɗa ngal ko namdal mawgal. kadi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko mum ko haaldotako. kala ko kalɗa hen andu ko heddi ko ɓuuri hewde. jimowo goto wi dabiɗu madhihi ida ma mudiha li annahu khayrul anami muntaha. tongode e mantude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sa yiɗi tongude ɗum tan ala e limtude li annahu khayrul anami muntaha. kala ko Allah tagui fof so tawi rendi ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓuuri. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko neɗɗo wasata famde ko Allah hokkimo ko ne heewi limdotako. sa wi Mouhammad tan wiyede wiyede Mouhammad ɓolo tan gasi ko ɗon haari ko waasi andude hol gonɗo Mouhammad. ko ardi fof tan inde Mouhammad nde tan woni ko tindide ha heewi. mim ha o firti ko mahadda laala. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam inde nde woni ko tindide mim ha o firti ko mahadda laala. o ari o momti majjere. mim daalo woni maddal huda. o foti moƴƴere. inde Mouhammad nde tan sa firinde Mouhammad firti ko dokkaɗo. Allah hokkimo ha timmi. e ɗum woni jimo goto o wi Muhammadun sada nasa kahlan wa yafi'a wa sada alal amlaki aidan Muhammadu. Muhammadun kullul husni min ba'di husnihi wa ma hasuna kullal husni illa Muhammadu. Muhammadun ma ahla shama'ilahu wa ma aladha hadithan raha fihi Muhammadu. e ɗiɗo jimi ne tindini hay goto wawa heftade Mouhammad. Mouhammadun sada nasa kahlan wa yafiya. nelaɗo sala sallam kanko woni kohowo yimɓeɓe foof, mawɓe sukaɓe foof. wa sada alal amlaki aydan Mouhammadou. dendagal malikaji ɗi foof nelaɗo Allah sallah sallam woni kohoɓe.
muhammadun ma ahla shamailahu wa ma alazza haditha raha fihi muhammadu nanaɗo allah sallah sallam ala ko foti yodde ala ko foti yuɓɓude e gueɗe makko ala neɗɗo timmuɗo nder e boowal so wona nelaɗo sallah sallam wadde oɗo witaki tan asko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam sa andi ɗum a aski ha yettini adnan wiya tewma harmijingol waman yahfaz jududa abil batuli waqahu llahu min charri diraj ceerma ceer cheikh non ceer cheikh radiallahu taala anu wi eyyi ɗum noon aɗa yiɗi toñim tan ceer amadou ko an woni ceerno eyyi andi wonno ko enen poti ɗo ceer cheikh ɗo poti ɗo ceer ma lamin ɗo eyyi ko yankinare ma noon addi ɗum ɗo ɗum ko ceeru cheikh walawla ruhuhu ma raha rihun wala shay'un yakunu ala dawami sinno wonano fittandu nelaɗo allah sallallah alih w sallam hay hendu woturu bippata haydara dillata ɗum allah haali ɗum e hadisul qudsi allah wi e hadisul qudsi kuntu kenzan makhfiya fa ahbabtu an ughrafa fa khalaqtu lhalqa fa bidaka lhalqa arafuni allah wi min allah gondomi ko ngaalu suuɗingu nde jinmi andede nde tagmi tago woni giɗam muhammadin sallllahu alayhi wa sallam nde tagmomi koye annoram sababune makko tagmi windere nde fof windere nde fo andimi e ɗum noon wadde ko nelaɗo ko jikkuji nelaɗo haaldotako yumena aicha ɓe namdi ɗum holko woni jikkuji nelaɗo o yi huluquhu alqur'an jikkuji nelaɗo sah sallam ko qur'ana jikkuji nelaɗo ko allah settini mouhammad wimo wa innaka la ala huluqin adim a nelaɗo sah sallam aɗa jogui jikku moƴƴo nelaɗo meeɗa tikkude nelaɗo saɗa yiɗimo mo yiɗma sa yiɗama mo yiɗma nelaɗo sah sallam ko jankiniɗo joguiɗo emo ala eko mbawɗa wonde foof ɓe fof patemo eyyi ɗum koye jikkuji nelaɗo allah salah sallam e nder jikkuji makko omo jangguini en e hadis mo limti hen gueɗe tati ɗum ko jikkuji makko omo jangguini en ɗin jikkuji so tawi en dewiɗi aduna o moƴƴa nelaɗo salah sallam wi ko sil man kaɓaka ko gonga wa afu amman zalamaka wa aati amman haramaka ɗiɗo ƴew ɗiɗo jikkuji o jangguini en ɗum ko jikkuji makko sen mbaɗi ɗum tan aduna moƴƴa sil man kaɓaka kala neɗɗo taƴiɗoma mo yiɗama yiɗɗum gonga wa afu amman zalamaka neɗɗo toñƴoma so toñima ka toñade yabbu koyɗe ma jaaha mbiyare yerloɗe yaafo sa wawa so ari yaafomo wa aati amman haramaka neɗɗo joguiɗo jawdi mo hokkata ɗawma sa dañi an hokkum e ɗum koye jikkuji nelaɗo allah salah sallam e yen gandu nelaɗo salah sallam so tawi a yiɗimo allah ne yiɗma allah wi nelaɗo sah sallam wi julɓe ɓe allah haale qur'ana qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah wi julɓe ɓe soɓe jiiɗi min allah mi yiɗaɓe wiyoɓe jiiɗi kala jiɗɗom an mouhammad min allah mbaɗa yiɗɗum ɗum koye nelaɗo salah sallam o wi ko wonde ma taharraka jismun li ajli shawqi nabiyi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam illa harrama llahu dhalika jisma nnar kala ɓandu dilludu ndu dilliri saabu yidde nelaɗo allah sallah alih w sallam allah harmini ndu ɓandu temujengol jahannama gata wi hubbu nabiyi barani fal hubbu lil hibbi yabri fa laysa indi dawa siwa mimma sabri woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam hay jikkuji ɗi kalta ɗi wonde ceer cheikh wi wo min akhlaqihi ay ko qabla nubuwa mujanabatul karahati wal harami en jeeya jikkuji makko kadi sallallahu alaihi wasallam yuhibbul haqqa haysu yakunu jiddan bihi yudal aminu min al awami en jeeya jikkuji rasul sallallahu alaihi wasallam fa yamuruhum bi af'alin hisanin wa yanhahum bi aqwali li'ami en jeeya jikkuji rasul sallallahu alaihi wasallam wa kana an-nas in ja'ahum khilafun fa yakhtaruhu min fasl al khisami ay dum woni jikkuji di kalanda woni muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko dusata non ko andi ceer ala do ceerno e yalla yom majira walli en feewi a walli en feewi nde wonno ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam e ko mum ko ene mawni e haaldotako e nde wonno jikkuji ɗi allah hokkimo ɗi neɗɗo wawa dañjude ɗi kanji fof weeɓani walla wodata e nde wonno neɗɗo fof mo allah tagui cheytani ene jogui mum gueɗal allah wi ko alwaswasi alkhannasi alladi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannasi en jogui ko sohlinata nder neɗɗo wiye khannas
ɗum tagata neɗɗo woofde ɗum ko yimɓe jinneji ɗum ene jogee neɗɗo fof gueɗal ha heddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so ƴeenara sah sallam becce ɗe sekama laaɓi 5 ko wonanno toon kene taga cheyɗana jogade gueɗal e ɓandu neɗɗo Allah itti ɗum ha laaɓi eyyi ɗum tagi ko Muhammad ko ceerno Amadou habaru mum ko hunde mawde no feewi eɗen ñaagui Allah yo Allah hokku en yiddemo yo Allah hokku en rewde jikkuji ɗi jogiiɗi yo Allah hokku en rewde yamirore makko barke makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam hol qissa mo dokkata en tan en tindina wonde yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene tentina wonde yidde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene holluma gila e aduna ɗum ɗo kam ganduɗa hoorema ko timtinorgal ko wiyete moƴƴal saabu mo yiɗi annabi o sallllahu alayhi wa sallam soyata ɗo ceerno men ceerno Mahamadou Bocar o yimi gata ɓoy o wi fallahu ya'lamu rabbi mimma ulaqi fi sadri ayi o wi fallahu ya'lamu rabbi mimma ulaqi fi sadri o rutto nodde yimɓeɓe o wi fa shariku niya fihi fustum faqad ila sabri kono fa khaffifu lhamla anni meta suttum tanadu bi zuhri ha ɓoyi wadde sallu alayhi jami'an ɓaɗo on mbawa montude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono sallu alayhi jami'an ya haulai li ajri ya sadata nujaba kunu wa'atan li zikri ay firti wadde wonko tindinta wonde yiddema nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tan e tongande leƴƴande raɓɓere tan gandana yimɓe emin gandi sa wiyama yaaduɓe qissaji tan dalilu yidde nelaɗo ene wawi hewde kono no qissa tan ko wiyete ganda hayrul kalami ma dalla wa qalla tan haala daɓɓa tan taw ko qissa dabɓo mo ganduɗa ene findina ko haala won noon ene waɗi ganda hoorema woni yimɓe so wona daare mbawa famde sik e qissa o noon ene wawi addude ɗum eyyi Allah yo moƴƴere ceerno Amadou no mbiɗa ni tan qissaji mum e keewi kono addude hen tan qissa mo ganduɗa dabɓiɗɗo mo ganduɗa celluɗo e habaru makko kanko Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiya e saaha goto debbo goto debbo o ala ko foti yidde heɗade haala nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ala ko foti yidde nde wonno nelaɗo so jooɗi mene yewta e hayso wonano yewtude ko Bouchayr wi ko muhayyan ka shamsi min humudi yes nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no way jalbude ni way kono nangue jalbude ni e o nani nelaɗo wonɗo waajoto o yalti no Allah waɗata ko desaro wonde joom galle makko waɗa ko ɓurtugal yeeso makko ala meeɗo yiide ɗum so wona joom galle makko o yalti noon omo yiiloɗo nelaɗo waajotoɗo yidde heɗade haala nelaɗo nde wonno Allah wi ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ewo nde ari noon o fotte gorko goto o namdi holɗo nelaɗo waajoto gorko wi mi mbaɗa andi o wi gorko holliyam toon gorko wi ala ha kolla kam yeeso ma mi holluma toon o wi gorko mbaɗa ñaagorima saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam holliyam toon gorko wi minne mbaɗa ñaagorima saabu nelaɗo Allah sallah sallam hollam yeeso ma tiiɗi nde wonno kanko ɓuuri yidde nelaɗo o ñaagirima gorko o nelaɗo gorko o jaɓani kono gorko o tawde ñaagorimo saabu nelaɗo yo holluma yeeso ngo o wi tawde ko saabu nelaɗo ñaagoriɗani mami holle Allahu akbar fodde no way yidde nelaɗo o wi neɗɗo so ñaagirimo saabu nelaɗo hunde o waɗat o itti yeeso ngo gorko o ƴeewi gorko o holliyimo ɗo waajo nelaɗo waajoto to o yeehi o heeɗi yewtere nde o arti fodde no way nunɗude o wi joom galle makko de min de jaafoɗa hande wonmo kollumi yeesam mi yiɗano holludem kono mi hollimi yeesam gorko wi holko tagma holludem o wi kolluru mum o ñaagori kam ko saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gorko wi aha kala ko ñagotoɗa saabu nelaɗo waɗata o wi ha mi waɗat gorko jogi kiram o wi aha mi waɗat ni woni noon galle on waɗi fuur gorko o ƴetti leɗɗe waɗi toon ha heewi hubbi ha royti fodde jeygol ngol no wayi wulde ni gorko e hoore mum huuli ɓatta jeygol ngol ari tawi mo jooɗi kanko debbo o wi mbaɗa ñaagorima saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam arnata e nder jeygol he Allahu akbar mbaɗa ñagorima ɗum debbo wi tawde ko saabu nelaɗo Allah sallah sallam ñagorɗami mami naato e jeygol he sallllahu alayhi wa sallam ni woni debbo o waɗani hen sikki sagoran haydara ari naata e nder jeygol he nde naata e jeygol nde o uddi fuuro o jooɗi boowal omo fadi ha debbo o gasa hoonji ha wonta ndondi fodde jeygol ngol hewde saabu yidde ɗum nelaɗo tan saabu yidde ɗum nelaɗo holli yeeso mum ni woni ɗo jooɗiɗo Allah neli Jibril wi ya wi Muhammad sallallahu alaihi wasallam giɗo makko nan waɗa to e jeygol yo ya toon Allahu akbar nelaɗo hafti yaade sahabaɓe ari ha e galle he o tawi gorko no jooɗi debbo no waɗi ɗum nder fuuro mo uddi ɗum toon jeygol nan toon ha heewi
nela sala sallam salmini gorko wi gorko ya yaltin joom suudu ma hor ɓuuɓol wardemo toon allahu akbar te ko nder fuuro woni te ko nder fuuro jeygol ha he gorko wi mbiɗa wi ya yaltin joom suudu ma hor ɓuuɓol wardemo toon nde ɓe uddiri ɓe tawi debbo no woni nder jeygol ene moji ene janga e nder jeygol he nelaɗo yum ari yalto o wi mouhammad jimmi ko ɗaccakam e nder jeygol he guila tagami faade hannde ɓuuɓol ngol kemmi e nder jeygol he mi meeɗa hebde ɗum allahu akbar sababude yiddemo nelaɗo sababude yiddemo nelaɗo sala sallam ni woni nelaɗo sala sallam o wi ma taharraka jismun li ajli shawqi nabiyi mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam illa harrama allahu dhalika jisma nnar allahu akbar kala ɓanndu dillundu no dilliri ko sabu yidde nanaɗo allah sallah sallam allah harmini ndu ɓanndu jeygol jahannam allahu akbar alhamdulillah yo allah wattene ɓen amin amin allah wattene ɓen alhamdulillah en nani ko qissa omo haalani en e tindini en holko woni yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oɗo debbo ko guila e aduna eɗen gandi ɗum hawnaki wonde werlede e jeygol wasa sumde ala wonno ko sumar koko Allah jogui eɗen gandi janggi annabi ibrahima e werlama e jeygol sumani holko waɗata noon jeygol ngol neɗɗo o wawi ko huɓɓude mais ko sumar koko Allah jogui ɗum Allah noon jogotoɗo ko sumata o sumata jiɗɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokku en yidde mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam eyi joni ceerno konngol ma mbayni ko on saaha musiki waktuji naywi hankkadi eyyi ɗum noon yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno Amadou an e dendagal ɓe gonduɗa ɓe foof nde wonnoon nelaɗo sala sallam wi ko man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha kala fuɗɗuɗo hunde ko moƴƴi ene jogui hen baraji kala ñemtinɗo ene jogui hen baraji yo Allah yoɓe moƴƴere nde wonno ko almudagal ma ne yooɗi ko ɗum woni almudagal ko needi e yankinari nde wonno ko kalami ɗo ko foof walla woɓɓe ɓe tottora yo kalɓe foof aɗa wawi haaldu ɗum aɗa wawi haalde ɓurɗum allen lubruma ɗum ɗum noon ko wasiyade julɓe ɓe tan yo Allah hokku en yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kadi yen teddin julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam noon yo Allah hokku en ɗum gam barke Mouhammadi sallallahu alayhi wa sallam aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wassalamu aleykum fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi فنسأل الله بمهد الكرم صلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن بيقتدى صلى الله عليه وسلم